Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio Tulle Dubango e onon wonɓe ɗiɗo groupe WhatsApp groupe nafoore mere Andu diina ma toppir haaju ma on calminama on juurama on mantama on duwonama nde wonno kon tedduɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala omo yiɗi gueɗe teddude o yiɗa gueɗe cofɗe omo yiɗi ko feewi omo yiɗi ko moƴƴi omo yiɗi ko yooɗi o yiɗa ko boni ɗum an juul o yiɗi ko ya laaɓ ɗum a darata ko yeeso makko ha laaɓa laɓɓina ɓerde ma e shirk e mawnikinare e bid'a e hasidagal laɓɓina terɗe ma gufƴeɗa corɓikinɗa hay kinema mbiyeɗa ko yo laaɓ coccoɗa ñiƴe ma darɗa e yeeso Allah laɓɓina ɓerde nde la ilaha illallah muhammadu rasulullah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala teddotoɗo o ewnima tagori fof holko wiɓe ceerno Ousmane o rentiniɓe gaño mabɓe o rentiniɓe gaño mabɓe woni iblis wona ɓi bamma wona yumma wona koddiɗo ma wona julɗo bande ko iblis woni gaño ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗum saɗa janga Qur'an mbiya aɗa moole Allah e bone gaño woni iblis wona bande bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر آية فاطر آية جاكم jomira subhanahu o ewnimo tagode makko ndeysan enda on jurum ƴeew lamɗo e ewnotoɓe jiya ƴeeto jiyaɗo no way wasde jogade martaba ni lamɗo ɗe ewnoma ima hoto aduna funti aduna ala ɗo jariɗo yam ɗo kanko jomiraɗo woɗo o fodanma ko aljanna hoto aduna funti aduna way kono ƴamaɗo e julde ni ƴamaɗo jamma 31 ƴamaɗo e diftungu ko noon wayi ɗum ko maquillage ɗum ko crème ɗum ko sukundu fof koko luɓa fof ko chinois hay paɗe ɗe ko chinois sa ƴami funtuma yaay boyiji keddi gotuji ɗi gasi sa ñamri ɗum jamma ɗeɗɗuma la hawla wala quwata illa billah o ceer o yi seyɗani woni gañuma ɗum noon wat seyɗani gañuma bandiraɓe julɓe seyɗani gañuma o funtuma o yima aduna ko joni fuɗɗi an idi jolde an idi yodde anen moƴƴu technologie o ha jejjita jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ha jejjita ko tagirɗa ko ɗum waɗi jomiraɗo wi وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون تقرأ أقول دفتر الله إدقان الله عتبة بن غزوان رضي الله عنه أو صحابي الجليل وين صلى الله عليه وسلم بيمو ñalawmaji garoji jamanu garoji ko jamanu muñal ko oɗon julɓe keɗeɗe ko kalatmi ko oyi nangtiɗo e diine kamɓe maɓe gonno keɗeɗe bande hadis o nangtiɗo e diine nelaɗo e sahabaɓe ɓe o wasi o yiyen nangto e diine mumen baraji mum ko baraji 50 sahabi enen joni keɗe kadi ha natal ngal ɓuura yodde ɓuura yaaje ɓuura famnade goto e men e oɗo jamanu so nangtima e diine nelaɗo e sunna nelaɗo baraji makko walla golle makko ko 50 gurdunono nelaɗo e sahabaɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi sahabaɓe kayɓe mbiya rasulullah e goto e amen walla goto e mabɓe o wi ala goto e mon onon sahabaɓe hadis o no selli albani wi no selli mi adda hadis goɗɗo bandiraɓe sehilaɓe nela aɗa wi ñalawmaji nan gara ko e caccele diine nangtiɗo e diine way kon namtiɗo ƴulmere jeygol omo nangue ƴulmere jeygol baraji mabɓe ko baraji 50 ɓe mbi 50 holon ya rasula e amen walla e mabɓe o wi ala e mon onon sahabaɓe ɗum noon an nangtiɗo e sunnatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam baraji ma ko 50 sahabi ƴeew a filtima sahabi laabi 50 holi sababu eɓe joguino ballude ɓe diina mabɓe an ala balluɗoma e diina ma lamɗo ma wallanima koddiɗo ma wallani hay goto wallanima e diina ma aɗa oppira e hoore ma sa waji mbiyeɗa ka arriére sa tindidi mbiyeɗa ka kangaɗo sa yankini mbiyeɗa ka
ɓocconde sa rokki mbiyeɗa ka famani la ilaha illallah muhammadou rasulullah e allah yo allah suur ɗum waɗi oɗo o wiyete ko umaya alchabani o wi o are aba thalabat alhushani radiallahu anhu o wiya aba thalab oɗo aya ko kalɗa hen يا أيها الذين آمنوا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم onon gonɗinɓe so yimɓe majji wuro fof so majji hoto lorle toppir diina ma mi nani waaji goto waati henke o wiyani tariq makko ala ko galle maɓɓe tan kan kamɓe o wi kala mayɗo gonɗinatani ko jeygol fayi kala mayɗo mo rewani tani ko jeygol fayi wallahi min nende nufram wona kay tariq maɓɓe kamɓe ko ala ko branche tan ko galle maɓɓe tan kanko tani kala mayɗo mo rewani ko jeygol fayi o waati noon o wondi ma lab فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ما شفتر كلامكم وني مشكر على نيجر يمهل ولا يهمل قال إبليس هودا أن نيامن يرها جون ريزلتا ko darge bandiraɓe sehilaɓe o yimi namdi men nela sallah sallam ko namdiɗa kan ko nelaɗo en jamire moƴƴere kadi e bonande o wi sa yi non hayen kadi worɗe en ɗoftande goto fof rewi fitanum aduna hankadi ƴetta goto fof suuɓi aduna goto fof hankadi koko ara hakkillum gollorto ala gollorta ko kitabe sunna ala koko ara hakkillum tan wiijim fof ko jeygol payi ɓeega malaka ɓe ko balkisaɓe minen joni noon onon oɗo waati wi onon fof ko jeygol paaɗum on jahata kaɓoɗon mo ina ɗo waati wi onon fof ko jeygol paaɗen kanko joni wona mi yani tariqa makko galle maɓɓe tan galleji kadi en jahata mbiyamo wona gonga ala hay goto haalata bandiraɗe ne wonno astahfirullah tuba hay goto haalata hay goto wajara hay goto mettinta hen te mbiyeɗa ko jeygol paaɗade aɗa foti mettinde hen ƴettuɗamo kam hay soko bone hay so ƴettuɗamo kam walla ulla e makko leydi walla piyamo hardete nela aɗa wi sallah sallam o wiya ha on ɗon jamanu goto fof rewo beelen fittanu mum o wi nden noon oppu la masse oppu kewal ngal wona ko ɓuri hewde ko ɓuri moƴƴude ko seeɗa e moƴƴi yimɓe walakinna actar nas wa qalilum minhum wi ko seeɗa o rewe masse o rewe kewal ngal ƴeew ko moƴƴi ko allah wi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala allah ne jarribe on ƴeew holen ɓuri moƴƴude gollal o wiyani hol ɓurɗo hewde gollal nelaɗo wi ɗino ñalomaji mo on muññon nangtiɗo e diina way ko nangtiɗo e jeygol ni baraji mo ko baraji capanɗe sahabi rawahu abou daoud o tarmidi rewaji ne kewi albani wi ne selli ko ɗo kaɗɗen e jertinde tindinde koye men haɗa men tindinde hoɓɓe bandiraɓe sehilaye en ummima ɗo paɗen to almoustapha sallallah alayhi wa sallam mbiyeɗa ya andumo saɗa iɗa hisde ya sukkamo ko saɗa dadde bandiraɓe julɓe nde yaade duuɓi 15 en jettima ɗon o tawa harbol fujjar ndeɗo haare ɓeɓe kaɓe koye mumen ndeysan bamoko en so beddama laañe o ƴetta laañe ɗe o toccita bamoko en almoustapha sallallah alayhi wa sallam hade nde wonno waɗi koye chahrul haram ɗin ɗon lebbi yimɓe kaɓetano ko hen kono ɓe kaɓa nde wonno ɓe gonda ko hurum en kaali numbano wade habde en kaali dewle mabɓe en kaali riba mabɓe en kaali fijirde mabɓe en kaali heege mabɓe en kaali taƴuɗel mabɓe holɗo ɓe jaltata e ɗum ɗo ko nde almoustapha sallah sallam hay ñiwonde ara wine heela kaaba ne wiya ala o ko galle ibrahim tani ko ari joni e tundira qawman ma undira abahum min qable ɓeɗo anda meeɗa arde mabɓe an idi arde mabɓe ɗum noon ko an woni cuɓaɗo almoustapha sallallah alih w sallam ndeno dañi duuɓi nogasi joyi bandiraɓe julɓe ko ɗon yummen kadi ƴettimo kanko ko cuɓaɗo almoustapha sallah sallam wona kanko suuɓi ala koko cuɓaɗo almoustapha sallah sallam holno wiyete ceerno ousmane yumen khadija bente khoylet ben asad ben abdoul uzza ben qusay ben kilab ben murra ben kaab ben luay ben ghalib bandiraɓe sehilaɓe galle moƴƴo ɓesgu moƴƴo tedduɗo debbo joom jawdi ndeysan joom hasab e nasab worɓe garde mbaɗanama commerce ndeno nani nundal almoustapha sallah sallam so reeli gorko so yeeyi wode ko rokki ɗum kono almoustapha mi nani nundal ma mi nanima mi andima jinmi ko mbadden commerce jeeygu jeeyana kam mi rokkuma ko ɓuuri ko dokkano worɓe fof aha nde wona kanko daiman ko rokka ko hay goto rokketake ɗum bi abi anta o ummi sallallah alayhi wa sallam o yaade biyeteɗo maysara ndeysan ene liggano khadija e payi cham e payi suri mbaɗi commerce ɓe ngari e nokku chrétien nan ɗon ndeysan rahib almoustapha sallah sallam suuɓi lekki ene fofto o jooɗe kiiɗo lekki o jooɗe ɓuɓri mbiɗen ni rahib o wi maysara hol o gorko kam holi oɗo gorko o wi hada rajulu min qouraish o ko radio ko qouraish najo o wimo kiiɗo lekki
kiɗo lekki ala jottoɗo sona annabi ko annabi tan jotto e kiɗo lekki aha oɗo woni almustafa sallallahu alaihi wasallam ko ɗo fuɗɗide maysara ma yi kaɓis arta haalani yumɓe no khadija kono en jokkata ko ɗo katen jomiraɗo subhanahu wa taala jangde mi deftere mum teddude o wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.